بعد استيفائه. وتباح إعارة كل ذي نفع مباح إلا البضع وعبدا مسلما لكافر وصيدا ونحوه لمحرم وأمة شابة لغير امرأة أو محرم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, timmina en e hoore makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, o fiɓi ngal ɗo, wi baabu al-aariya. Sella, hara yaa on, o foygintinne, hara o waɗaaka ciddal, al-aariya. Sella al-aariya. Hara yaa on waɗee shadda. Ɗii ɗon hiɗi fota ter ka ɗemngal Aarabu ɓen. Ko honɗum wiyetee al-aariya? Al-aariya ko luɓal. Ka haala Arab, al-uryu, ɓay ko ittaa ko e al-uryu. Al-uryu ko kolndal, ani holugol, hara ɓornaaki hay huunde, wondaa e huunde nden. Haada aarin min as-sihhati. Ɗo konngol ngol ɗo ngol aldaa e cellal few, ngol sellaa fes. Haada aarin min ath-thiyab, oɗo ɓornaaki. Jooni non, piihun luɓaa kun kun, kun wi'aama ko kun holkun. Yani kun wondaa e honɗum? Kun wondaa e iwad. Lonto alaa, yani, wiyetee luɓal ko mi ƴettugol goɗɗum mi jonne, yaa naftor. Hara non hay huunde jokkaama, huunde ko jonnataa mi alaa, lonto ko mi jonnu maa ɗum ɗo yo naftor kon. Ko ɓay hay huunde, yani piihun kun, kun jonnaama naftoroowo on, kono hay huunde kadi lontataako kun jonne jeyɗo kun on, inne kun wiiraa ni ko kun alaa hay huunde, kun bakondiraa e hay fus, e kun woniri ni. Ko ɗo itta al-araya, ka dambugal en janngiino, ka ngeygu to, no ton ko wiyetee al-araya, al-araya ko jamu ariya. Jooni si mi jogii jardin, no Maalikiyankooɓe firiri non kamɓe, miɗo jogii jardin wano tamaro ni, maa mi en jardin leemunne. Mi ƴetta non leemunne higo, mi inna kii ɗo hikka, hikka on mi jonniima ki, ko ki rimi kon huutor. Tawa mi lanndaaki ma coggu hay huunde. Ara tetta haa ñande ɗen ɗon dinɗe gasi o, a anndi haray ko belɗum ɗon. Ɗum ɗo telen ka banngal Arab, ko ariya, ko ɗum ɗo. O waɗi mo taarifu non telen ka sharia, o wi wahiya, ko wiyetee al ariya, maana ngal luɓal ɗo, ibahatu naf'i aynin tabqa ba'da istifaihi, ay tabqa al aynu ba'da istifai naf'i. O ko dagingol, o ibahatu ɗo bi maana al idnu, al idnu fil istikhdam. Dagingol nafoore piihun, tawa piihun kun luttay, kun woodee ɓaawo nafoore nden henndeede. Piihun ko tawata hikun waawa huutoreede e nder dumunne, huutorɗo kun on henndo nafa makko on e on dumunne ɗon, kono kankun haray kun heddi. Ñaamete. Sa huutorii mo nde wootere haray lanni, jaati makko on luttata. Ina ta jooni hino mi luɓi ma ndi ñiiri ɗo, ñaamu ndi jonnitaa mi ndi. Gasata, al aynu la tabqa. Piihun kun luttata. Kono no sella jooni mi inna in o téléphone ɗo, huutor mo hannde, jonnitaa mi mo kiikiiɗe. Ma hino o burmeeti ɗo, ma o peeli ɗo, ma o kufune ɗo, hannde huutor mo, janngo mi hetta mo. Yo o ibaha dagingol, wonaa jooni ngol ɗum ɗo no dagi, ma ɗum ɗo no harmi, na ɗum ɗo. Ko bi maana ko al idnu. Ɓay jooni si mi ƴetti piihun maaɗa, mi huutori, Tawa na an newnani mi haray dagaaki. Ko mi huutori ɗon kon nden nafoore ɗon nde dagaaki. Jooni non fii yo nden dago, ko si tawi an a newnani lan. Bi maana al idinu bil intifa'i min aynin tabqa al aynu ba'da al intifa. Ko newnugol naftorgol piihun e nder dumunde. Ɗa piihun kun luttay, kun heddoo ɗon, kun artana jom makko. Ko ɗum wiyetee luɓal. Ɗum ɗo, sharia on no rerɗini en yo en luɓu. Imo kambani ɓe luɓata piihoy wallitorkoy koy. Ɗum waɗi, "Wa yamna'una al-ma'una." Hiɓe haɗa kamɓe naafiqiiɓe, sifaaɓe ɗon ɓen e ngol cortewol ɗon. Hiɓe haɗa wallitorkoy, luɓugol wallitorkoy. Ko mustahab, ko ko yiɗaa. Wonaa farilla, kono ko ko yiɗaa. Nde wonno neɗɗo no hatonjina e nafoore piihun, hara ko dumunne seeɗa ni. So o wii ko yo soodoy, ɗum faway mo, o gasa fayda so huutori ɗum, ɗum gayni, haray walaa haaje mum hannde kadi. Ɓe mo jogii ɗo ko nokkete itte ka suudu, hibboye yaasi. Wano brouette tew ɗiɗi, masala. No gasa, wona e ɗo duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, o hatonjina e brouette. Ani o luɓoya golɗo mo ara o gollitira ɗon. Ɗum ɗon no ɓuri wiigo jooni ko yo soodoy, maa yo luwu. Wa tubahu, no dagoo noon, i'aratu kulli dhi naf'in mubahin. No dagii luɓugol kala huunde marnde nafoore, hara nafoore nden kadi no dagii. Wa tubahu, ay, tubahu l-i'ara. Wa tubahu, no dagoo, i'aratu, luɓugol, kulli dhi naf'in, kala jon nafoore, kala ko mari nafoore, mubahin, tawa nafoore nden ko dagiinde. Kala piihu ko tawata kun ɗon no waawi naftoreede e nder dumunne joom mum hetta kun, no dagii luɓugol kun. O ittintini ɗo piiji, no woodi piiji goo, hiɗi waawa naftoreede e nder dumunne joom mum hetta, kono hara ɗi dagaaki luɓugol. O addi, o wi, "Illa al bud'a," so wonaa farji, sellataaka goɗɗo luɓa jiwo muɗum, goɗɗo inna mo, "Jooni mi luɓiima ɗo e nder wondu e makko balɗe jowi, artiranaa min." Yiida e makko, dakmitoɗaa e makko. Nde wonno farjiiji ɗin dagataako huutorgol ɗi, naftorgol ɗi, si wonaa dewgal maa jeyndo ka junngo ñaamo. Kañum o awa piiji luttuɗi ɗin. Ɗum ɗon dagataako, o wi illa al bud'a, si wonaa farji. Ko noon si ko korɗo on tigi sellataaka o luɓa korɗo makko on goɗɗo, inna jooni oɗo ko korɗo an, yaha wonda e makko toon e nder dumunne artiranaa min. Hani goɗɗo no waawi wiide jooni ŋalda inde ihi, nani ko ɓe jannginta. Kere goɗɗo no luɓa, kere goɗɗo no luɓa ɓiɗɗo mum debbo maa ɓeyngu mum. No luɓa, woɓɓe no luɓa ɓeyngu mum de. No luɓa ɓeyngu mum, accida ɓeyngu muɗum e goɗɗo e dumunne. Wano honno e nokkeeli goo, e leyɗe goo, karamokooɓe e laawi suufiyankooji goo, si karamokooɓe maɓɓe ɓen arii hiwragol ɓe, ɓe accida e ɓe ɓeynguuli ɗin, ɓe yaltay ka galle, fes, ɗen ɗo, ɓe wo balɗe ko karamokoojo woni ɗon. Ɓe inna haray mo waɗde ɓeynguuli ɗin barki, mo waɗande ɓe barki. Ha? Mo ngilen barke mum. Mo barkinde ɓe. Konti ko luɓugol ɗon ni. Mo accidi, himo newni. Ɗum hara no weli mo kanko gorko on, no weli sonnaaɓe ɓen. Ko anndirta si tawi neɗɗo, tawi diina kan kelɗa, o newna e piiji tawata no hulɓini haa feƴƴiti tawa haqqille jaɓata. Ɗum ɗon dagaaki. O ittintini kadi, o wi, "Wa abdan musliman li kafirin." Jiyaaɗo julɗo, dagaaki luɓugol mo keefeero yo gollin mo. Haray ko hoynugol julɗo on non. Jooni, lan jogii yette soojo ɗo, julɗo, feewɗo, moƴƴuɗo. Min ko mo keefeero, min na ƴeew kurkumo ɗon balɗe yontere, ma lewru. Mi lanndaaki ma e fus na njoddi. Yo yaw to o kurkano ma ɗon, yo yaw o wuppane, yo yaw o doginane oto ma on, yo yaw o lootane suudu ma ndun, yo yaw o howane hoggo ma ngon, yo yaw, yani kurkano, yani dagaaki ka keefeero wurte e hoore julɗo yo kurkumo, yo jaasimmo. Tawana kadi hay huunde. Si tawi noon ko njoddi, en no sella ka neɗɗo luwina jiyaaɗo mum julɗo, luwina mo keefeero, yo gollu par mois, o addana mo haa saaba kaari. Ko selli kon no dagi. Ɗon si ko njoddi no dagi, ko waɗi ɗum ɗon o kurkugol mo tawa o yoɓay, jaasira wa kurkugol mo nii tun. Hara njoddi alaa, hay huunde alaa. O wi ɗii ɗoo ɗiɗi dagaaki lugugol. O ɓeydi honɗum? O wi, "Wa saydan wa nahwahu li muhrimin." Dagaaki kadi lugugol mbaroodi, maa ko nanndi e mbaroodi, wonande harminanɗo hajju maa harminanɗo umra. Si tawi a ne'i jooni mbaroodi, a ne'i jawre, maa toogeere, goɗɗo no harminani hajju, o aray na luɓan ɗum ɗo mi fijira, luɓan mi huutora, maa mi waɗa donku an e muɗum mi naɓa. E misal, kala wo huutorgol, harminanɗo hajju maa umra, huutorgol mbaroodi dagaaki. Ɓay no dagaaki ka o huutora, dagaaki ka luɓaama. O addi wa nahwahu e ko nanndi e mbaroodi, wano jooni conci ño'aaɗi. Ño'iraa, eɓɓanaa tere, dolokke, tuuba, kufune. Ɗum ɗo kadi si harminanɗo hajju maa umra luɓike ma. Jooni kanko anndaa no harmi, masala. Maa himo anndi no harmi, kono mo faalaa ɗum waɗde temmbete. Haray dagaaki ka luɓaama. Fii honɗum? Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Hada ta'awun alal ismi wal udwan. Haray dagaaki. Kono noon si tawi jooni o luɓike ma jooni parfum, ko o parfitora, ɗum noon kadi dagaaki. Idan ko huunde nde tawata no dagii huutorgol, fewndo ka dagii huutorgol ɗon, no dagii luɓugol. Hay si tawii noon iisugol ngol, gollitirgol ngol ɗuytay, wano bic, mino luɓan noon bic. No anndaa si mi winndiri, ndaha kan ɗuytoto. Kono a waɗi ibaaha, a daginanii lan, yo ko ɗuytotoo ɗon kon, ɓay ko ɗum mi luɓori fii mum, naa mi ƴetti bic on tun mi wallina, mi ndaara mo, mi na en mbaw no foti, e machallah. Ko fii winndirgol ngol, si winndiraama ndaha kan ɗuytoto, kono no dagii. Amma ko tawata dagaaki huutorgol ngol, haray dagaaki luɓugol. O ɓeydi ɗon honɗum? O wi, "Wa amatan shabbatan li ghayri imra'atin aw mahramin." Ko non kadi dagaaki luɓugol jiwo, korɗo, hara ko fewndiiɗo, shabba, amatan, korɗo, shabbatan, suka, jiwo fewndiiɗo, dagaaki luɓugol mo goɗɗo, yo gollan mo ka suudu ɓe weddoda kamɓe tun. Dagaaki ko waɗi haray ko madinna bonkiyangol hakkunde maɓɓe. E kadi no haɗa weddodugol e sonnaaɓe ɓen. Almaaki, "Iyyakum waddukhula ala nisaa'i." Mi rentini on naatugol weddoda e sonnaaɓe kañum tun. Jooni a ƴetti jiwo maaɗa korɗo, fewndiiɗo, duuɓi 15, duuɓi 20, 25, haa 30 fof haa yeeso. Nawyaali tawa, a ƴetti ɗum, goɗɗo inni, "Jooni alan faala o lootanammi suudu, no weƴƴitanammi danki kin, defanammi ka nder suudu ga. Mi luɓiima oɗo, yo yaw o waɗane ɗum ɗon nder ñallal ngal, ma balɗe ɗiɗi, ma balɗe tati." Ko yaltoy ton wo haray ko an ɗumani. Jooni ɗum ɗo dagaaki. O addu ɗo ama ko misal. Hay si ko jiwo ma harana korɗo. Sellata ka jiwo maaɗa fewndiiɗo, luɓaa mo goɗɗo yo yaw o gollana mo ka nder suudu, kamɓe tun ɓe wonda ton. Ma bandiraawo ma. O wi ɗo, o ittintinni, o wi si tawi noon ko sonnaajo kadi luɓi ma mo, woni ko korɗo ma on, woni ko jiwo ma on, woni ko bandiraawo ma on, yo yahu o wonda e makko ton, ko kamɓe fof ko ɓe sonna tun, ɗum ella alaa. Ma hara ko zu mahram on jiwo. Jooni, bappa makko pati, ma ɗum kaaw makko pati, Ma banndiraawo makko gorko, woni ka korɗo ɗaa, si ko korɗo ma on jooni, ben makko luɓike ma mo yo yahu o gollanoya mo, na ella. Bappa makko luɓike mo yo yahu o gollanoya mo, na ella. Lil mahramiya, ɓay no anndaa ɗon, o yanata e makko, ko boni yanata hakkunde maɓɓe, ko hakkunde maɓɓe no harmi. O addi ɗo, o wi shabba. Si tawi noon ko yummiraawo, mafhum mukhalafa on ɗo, si ko yummiraawo, hara ko yummiraawo, korɗo yummiraawo marɗa, ma banndiraawo yummiraawo, ma ko ɓiɗɗo ma nayeejo, wonde haray ɗum ɗon no dagoo. Kono ɓe inni, ɓe fuqahaa ɓe itti ka ɓe inni ash-shawha'u. Kaanaro kas, goo no kaani haa no moole. Ɓe wi on ɗon kadi wonaa ella. Kono ɗum ɗo fof ka haqiiqa wonaa ko dagi. Li kulli saqitin laqit. Kala ko futti no woodi hoccoowo. Yahaama ka manngooje woɓɓe goo ko mbuyne ɗen faala, woɓɓe ko kecce ɗen, woɓɓe ko ɓennde mor, hara ko ina menen ñiiƴe alaa, ko de, ko pooliiɗe ɗen men faala. Ko woɓɓe wiyata faalaaka, ko woɓɓe ko ɗum ɗon maayan. Fow tigi on ka haqiiqa, si tawi fitna hulaama, haray dagaaki, si tawi ko ɓe wedduɓe. Amma ɗiɗo fof mbaadiiji ko adden ɗo, ko si tawi wonaa ɓe woni nokku ngoo, few ko yahu gollana nokku goo, haray ella alaa. E misal, jooni ko yo an ay han jooni conci makko ɗin, ko conci ɗin o faalaa ko wuppana mo. Nde ñallal ngal fof noon fayda ɗum haray wuppoo ɗum no ñallal ngal fof haray mo gollu. Kono ko an ya yahan conci ɗin, adda jonna jiwo ma on o wuppa ka suudu ma. Nattaaɗi kadi an. No dagi. Ɗo woni ko ɓiɗɗo ma debbo, woni ko banndiraawo ma, woni ko korɗo ma, woni ko ɓeyngu ma. Ɗo yew ton, ka nder suudu ton, o golloya ton. Haray ko problème. Hay ɓe sonnaaɓe yeeyooɓe jinnina. Ɓe naata e galleeji ton, ɓe ñawla, ɓe naatoya kadi, ɓe ƴanta. Ɗum noon fof haray khatar no e muɗum, danger no e muɗum, accident ji no waɗde e muɗum. Si ko ka tara o ga, ella alaa, fotte ɗon, huuwondire. Kono naatoygol ka nder galle ton, wonoya kañum tun ton, a anndaa ko hombo woni ton. Kon ko yeeyooɓe. Woni tawa ko yetti soojo tun woni ton. Ar ɗo miɗo faalaa ɗo sodde ɗo. Ha, wallahu musta'an. O wi ɗiɗo dagaaki. O wi, "Wala ujrata liman a'ara ha'itan hatta yasquta." Njoddi alana luɓuɗo maadi, haa to maadi ndin yani. Jooni mi luɓiima ɗo ndi maadi an, ya aggu ɗo madriyeeje ma ɗen, ñappira annexion ma kun ko wontiri to. Jooni Nelaaɗo no rerɗini wonde si tawi kawtal maaɗa hatonjini e maadi ma ndin wondi ka keerol mooɗon, fii ka o agga leɗɗe makko ɗen fii ñappugol. An no rerɗini wonde ya newnu o agga leɗɗe ɗen. Tawi a luɓii mo, o aggi leɗɗe ɗen. Wonoya ɗon haa yiltuɗaa inna, "Hee, jooni tigi tigi on, mi luɓuno haa ɗo, kono jooni haray mi faala, jooni on jonnan, jooni watten luwugol." O inni ɗum dagataako. Si tawi no woni maadi ndin yani, mo waawi wiide, "A, jooni non, haray miɗo faala njoddi, parce que ko ndu liɓi ndi maadi ko, ko agguɗon leɗɗe ɗen hoore mum kon. On waɗi to, on yowi ton ko teddi, ha? Min sikkaano ko arɗen tooluje ma, on waɗay ko teddi hoore ton, haa hewta on ɗum ɗo. Jooni haray adde njoddi ndi ɓay yani." Ɗon hino dagi, ka o yoɓina mo. E konngol, ko faamoto kon e madhab Imam Ahmad on ɗo. Woɓɓe no wi'i o, "Lianna ma tarattaba ala al ma'dhuni fala yakunu madmuna." Ko tawata ɗum ɗo a newnu, haray ko conséquence yaltoyɗo ɗon on yoɓataake. Ma tarattaba ala al ma'dhuni ghayru madmun. Kono ko selli kon, naam, so o ɗaɓɓiroyi yoɓugol, tawi ko oya ɓeydi e hoore ko o tanƴininoo waɗete kon, haray ko yo yoɓu. Kono ko tuma yanoyi o. O wi, "Wala yuraddu." Ma ɗum wala yaruddu in saqata illa bi idnihi. Jooni noon, ɗen ɗon leɗɗe ɗe artirtaake, maa ko agganoo ka maadi ɗon kon artirtaake, si ɓaawo maadi ndin yanugol, ndi wattee, si wonaa hara joom muuɗum duŋii kadi laawol ɗimmol. Tawdihuhu, jooni mi newnaniima ya aggu madriyeeje maa ɗen ka hoore maadi wondi hakkunde men ɗo maadi an. Ñappira annexe ma. A aggi, a ñappi. E koddori Allah, yani keni aroyi, liɓi maadi. Mi wattiti maadi ndin kadi, haa ndi wontoyi ka ndi wonnoo ɗo. Daganaaki ma ka ara tun ƴetta ɓay, ɓay ɓe, ko hari mi agguno oya tuma. Jooni, fii kala ɓe alaa ɗo, kono acci mi agga ɗo yande. Dagataako ka artira kadi, wattita kadi, fahin madriyeeje maa ɗen ka hoore maadi an. Si wonaa hara mi newnane laawol ɗimmol. Sabu na idnu, ko mi newnanno ma kon gasidiino e ko maadi ndin yannoo ɗon. Jooni ko maadi heyri, no hatonjini e idnu keso. Ko ɗum o faala e wiide ɗon. Naam, hada huwa sahih. Wa la yubna ala al-idhni al-qadim. La yubna alayhi wad'u al-akhshabi ba'da hadmihi. La budda min idhnin jadid. Wa tudmanu al-ariyatu bi qimatiha yawma utlifat. Ngal luɓal ɗo no yoɓiree si ngal bonii, coggu maggal on ñande ngal boni. Masala yeddondiraaɗo, enen, si mi luɓike ma goɗɗum, ɗum bonirii la, hara na e hoore tembe, na welsindaare kadi. Mi yoɓay, sa wi, ha, ɓay, awa on yoɓay, pour may ton on bonnii mo. I kono ko e nder gollitirgol ngol naande makko tembete, ma o wujjaama. Mi yoɓay ka mi yoɓataa. Jumhuuru en no yaari wonde luɓal, si bonirii luɓiiɗo on, na tembete, na welsindaare, ɗum yoɓataake. Ɗum ɗon madhabu jumhur, Hanafiya, Malikiya wa Shafi'iya, wa Ahmad fi riwaya. Ko lolli kon e madhab Imam Ahmad, ko konngol yoga e sahaabaaɓe, wano Ibn Abbas, Abu Hurayra e woɓɓe goo, ɓee ɗoo no yaari wonde luɓe, ɓe yoɓete. Si luɓal bonirii luɓiiɗo on, bonir mo dey, na tembe, wonaa welsindaare, o yoɓay. Dalilji ɗin no waɗi ni no pooɗondiri. Ɓee ɗoo ɓe ƴetti hadis Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Alal yadi ma akhadat hatta tuaddiyahu." No fawi junngo ngon, ko ngo ƴetti kon e jawdi goɗɗo, haa tuma ngo jonnitoyi joom mum. Kala ko waɗi ɗon, responsabilité on fof ko junngo ngon. Maanaa ko ƴettuɗon, kono ko non ɓe wowlirta. Junngo ngon no fawii ngo. Ko ngo ƴetti kon e jawle yimɓe haa tuma ngo jonnitoyi. Wa yashmulu dhalika al-i'ara. No naati nder ɗon luɓal ngal. Junngo ngon luɓoyke. Fanni ngo nattaali, ngo jonniti joom mum, joom mum inni, "Alhamdulillahi, ɗo bonaali hay huunde, ko ɗum en yetti Allah." No fawi. Kono kadi en anndi, nder ma kan no Safwan ibn Umayya, ɓay o wii mo, "A ghasbun?" O wi, "La, i'aratun madmunatun." No ari e riwaya goo, "I'aratun mu'addatun." Ko o luɓi mo, Nelaaɗo ko luɓinoo mo dolokkaaji gere ɗin. Makka, ko Makka uddita, o fokkiti Hunayn. Safwan no joginoo dolokkaaji buy ko waɗirtee gere. Nelaaɗo yahi luɓoyi ɗi. O inni, "A jattay woni?" O inni, "O woye, ko luɓal ngal garantinniingal, si bonii mi yoɓay." O inni, "Awa ƴettu." Ɓe dallino ɗon ɗo wonde haray luɓal koko yoɓetee. Kono ɓe fof ɓe fottani. Si tawii woni luɓiiɗo on, o tewi, o bonni, maa ko welsindaare, o welsindi, o jogoraali wa si ko jawdi makko haa boni, ɓe fof ɓe fottani ɗon on tigi yoɓay. Ka yeddondiral ngal ari ɗon ko si tawii bonir mo hara hii pellet ɗo, na tembete, na welsindaare. Ko ɗon yeddondiral ngal woni arde. Kono jooni ƴetten ngol konngol ko madhab Imam Ahmad ko wii ɗo kon, kala yoga e Hanbaliyankooɓe, kamɓe hiɓe suɓi wonde yoɓataake, ɓe tawti jumhuur en. Mi sikki Cheikh Islam Ibn Taymiyya, so wonaa mi faayi, ko ɗum woni ikhtiyar makko, mi yejjiti, kono no waani mi jannguno e makko, fatwa makko, ko wonde haray mo tawti jumhuur en, wonde so on tigi welsindaaki, o tewaaki, wonde o yoɓataa. Ƴetten jooni ko woni mashhuru madhhab on. Si en wii luɓal ngal ko yoɓeteengal, si tawii bonirii luɓiiɗo, ko fewndo honde qiima mum on, coggu mum ngu yoɓetee? Taban waɗi ɗo bi qiimatiha, mo fotno wiide bi misliha, in wujidal mislu, wa illa fa bi qiimatiha. Sabu na kala ko wi'aa yo yoɓe, si tawii sifa mum netti no woodi, haray ko wa mum addetee. Ko yoɓiree wa mum. Si tawii noon wa mum alaa, inne coggu mum ngun. Si ko coggu mum ngun, ko ñande ñaawaa yo hettu, kaa ko ñande boni. Ɓay no waawi hara prix on ɓurdi. Wa jooni, brouette mo luɓinoɗaa mo, a luɓino mo, ko mois de juillet luɓinoɗaa mo. Yahi haa mois d'août, o boni. Jooni noon, oya ƴantu ma coggu makko on e octobre ɗo. Tawa fewndo ko ñande o bonnoo, himo yeeyi e 500 000. Kono fewndo ko o ƴantu ma ɗo, prix on jippike, jooni ko 400 000 o yeeyete. Ko prix honɗum e muɗum yoɓirta? Ko yawma utlifat, ñande o boni. Ko prix on ka mois d'août, wonaa prix on ka octobre. Ko 500 000 on yoɓata, parce que ñande o boni ko 500 000, nden ñande o yeeyete. Hannde fii kala hannde cippitike hannde ɗo ni, ko 400 000 wona yeeyede, kono ko prix ñande o boni. Kono kadi si tawi hara prix on ɗuyti, ma prix on ɓeydi, fof e muɗum, si tawi jooni hari on tumaati ko 400 000 o yeeyete, ñande o bonna, kono ñande o ƴanta ɗo ko 500 000, ko 400 000 on to yoɓete. O wi, "Walaw sharata nafya damaniha." O wi, hay sino luɓunooɗo on, luɓinooɗo on, o shartinno anngal yoɓugol. Walaw sharata, hay so shartini nafya riiwugol damaniha, fawtagol, maanaa yoɓugol ko luɓaa kon. Mi ari mi luɓi kam brouette, min ha, miɗo luɓaa ɗon brouette. Kono noon, si tawi o bonoyi, tawi na welsindaare am, na tembete, mi yoɓoytaa koy. Inna awa ƴette. Mi yaha tun noon o boniroyam. Min na, ɗum na, mi yoɓay. O addi ɗo law on wonde ka madhab khilaf no woodi. Woɓɓe no inni o, si tawi tun waɗanooma shart, al muslimuna ala shuruti. Julɓe ko hoore shartiji ko ɓe haaldi ɓe fotti kon, ɓe yahata e hoore. Kono ko illa shartan ahalla haraman aw harrama halala. Jooni piiji tawata sharia on no tabintinni ɗi. Waɗugol sharti fii ittugol ɗin, ittintaa ɗi. Ɓay jooni ko tawata sharia on no inni ɗum ɗo, daman alaa e mum. Si goɗɗo waɗi sharti daman, on sharti on o gollataa. Jooni ijar, luwugol. Ka luwa, ko luwa, si boniri luwɗo on, yoɓugol alaa, ɗum kam no fottana. Si tawii luwinoowo on waɗi sharti, mi luwinte ɗo, kono noon mi luwinte ɗum ɗo, kono si boni a yoɓoyam. Ɓe haaldi, ɓe fotti e hoore ɗum, o luwinii mo, bonoyi, o yoɓataa. Ɓay ne a waɗaa kadi ko wano noon. Nafi on, isbaat on fof ko gootum. Ko ɗum wasi kanko mo ƴetti madhab on ɗo, ko wonde hay si tawii luɓuɗo on o waɗi sharti wonde si boniroyi luɓiiɗo on o yoɓay, si boniroyi mo o yoɓataa. E madhab on e wii ɗon ko ɓuri sellude kon. Ka qawaidi sharia, si ndaaraama, ko taway yadul al musta'ir yadu amanatin, la yada damana. Luɓiiɗo, junngo mum ngon ko junngo hoolaaɗo. Hoolaaɗo yoɓintaake. Waɗi, si tawii mo a hoolaaki fes, luɓike ma goɗɗum, a wi'i, "O, non ɗo haray, on yaafoto lan ɗo, mi jogii haaju e muɗum." Nde ɗa ƴetta piihun maaɗa, tentini hittukun, jonna goɗɗo, ko ɓay hiɗa hooli. Si boniroyi mo, tawi na tembete, wona welsindaare, o yoɓata. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude. O wi, "Wa alayhi", no fawi mo kanko luɓiɗo on, "mu'natu raddiha", ɗe fere ma, dépense ma, mu'na ko mana, honno wi'eten fere haala meɗen? Ko njoddi, ko ittete kon fii artirgol luɓal ngal. Mana so tawi artirgol luɓal ngal haa ka luɓunooɗo on, no woodi ko nafqete, ko dépensete, no woodi frais, ko kanko luɓiiɗo on, kanko yoɓi. Jooni a luɓike ɗo, innen ɗi masinji jillayɗi sima, khallata, bétonnière. Jooni anndi be adda oto, remorque ɗum, naɓa. Gasa ɗum, a naɓi ɗum ɗo jooni on diberi ka ma koya. Gasa déplace gol ngol ɗum naɓa, no waawi ƴettugol ɗo wano 300 000. Artirgol ngol 300 000. A remorque a naɓi, a gollitiri ton luɓal, a gollitiri ton wano lewru, lebbi ɗiɗi, a gayni jooni ina, alo, a waranay ɗum amo, on nani, ɗaɓɓe ton oto, ko ara déplace naɓa. O mu'natu raddi alayka. Frais artirgol ngol haa ka ƴettunoɗaa ɗon, ko an fawi. An luɓiiɗo on. Lal mu'ajjaratu, ay lal aynul mu'ajjarati. Wonaa non huunde luwaande. Si tawi ko luwaaɗum, a luwi goɗɗum, a huutori haa location ko haalnuɗon kon lanni, joom mum faalaama déplacegol ɗum artira nokku goo, si tawi no waɗi frais, an luwnooɗo on, a lanndaaka on frais dey. Innen jooni, a luwi jooni e juuɗe goɗɗo piihum, wiyen kindiya. A golliri kun ton, jooni ko brouetteji, a luwi brouetteji, a luwi brouetteji wano 10, 20 e juuɗe goɗɗo kindiya, a huutori ɗi. A huutori haa dumunne o lanni, ka haalɗon luwugol ngol ɗon. O inna jooni, a naltana ɗe chantier nokku kaari. Tawnaaɗo an ƴettuno, tawi noon naɓugol ɗi ngol no jogii frais no, o wiya, min ko ɗo mi luwno on, ko ɗo mi golliri, ko min ko ɗo mi acci. So on faala ƴettugol ɗo, déplacegol naɓa nokku goo, ɗum ɗon ko onon toon, ko onon anndi. Si tawi noon ko luwaa ɗon kon, ko déplacete, ko an luwno, déplacé, naɓi to golliroy fii haaju ma, e hoore ko location, ɗon kadi artirgol ngol, haray frais on ko e hoore ma woni. O wi, "Wala yu'iruha", o luɓataa piihun kun, kanko luɓiiɗo on. "Wala yu'iruha", o luɓataa kanko kadi piihun kun o luɓii kun. A luɓike brouette. An dagay kadi luɓaa mo goɗɗo goo. Tawa mo luɓiɗaa on e juuɗe muɗum anndaa. Fa in talifa, si tawii le, a jarbi, a luɓoyii ɗum goɗɗo, tilfoyke inda thani ka ɗimmo on, istaqarrat alayhi qimatuha, haray on mo luɓoyɗaa ɗimmo on, coggu makko on, maa yeru makko on ñiiɓi e hoore makko kanko. Wa ala mu'iriha, no fawi kanko luɓuɗo mo on, luɓinooɗo luɓi on, no fawi mo kanko ujratuha, njoddi location makko on. Eyo. Jooni mi ƴetti brouette e juuɗe ma. Luɓal. Sharia on inni tan mi luɓoy mo goɗɗo, si wonaa hara mi diisini ma. Kono mi tewtaaki mo, mi ƴetti mo, mi luɓoy goɗɗo. O boniroyi on. Ana sallattuhu alal ayni fa talifat. Jooni min ko mutasabbib, ko min woni sabu. Ɓay ko ɓay mi ƴetti mo mi jonni ma, si o bonoyi e juuɗe ma. Kono ko an woni mubashir. Al mutasabbib wal mubashir. Idha ataya fal mubashir huwa ad-damin, walladhi yadman. Si wonɗo sabu e waɗɗo on tigi tigi, si ɓe ardii tawi ɓe fof hiɓe wooda, haray ko waɗɗo tigi tigi on ko soccondirɗo e mum e waggol ngol, ko kanko woni ko yoɓata. Si on ɗon yi'aaka, wonɗo sabu on ko on nanngetee, haray ko on ɗon wonata damin. Si goɗɗo duñii goɗɗo, tawi oto hewti, engagike, o duñii mo, oya mo oto on tappii mo. E ɗo no hino chauffeur joom, hino duñuɗo on. Duñuɗo on mutasabbib. Tappuɗo on woni mubashir. Diya on e kaffara on ko e hoore chauffeur joom on. Oɗa alayhi ta'zir. Kono chauffeur joom yi'aaka fes, dogi, ko duñuɗo on nangete. Haray ko kanko yoɓata kaffara on e diya on fof. Ɗo ko non wayi. Jooni non, o wi'i luɓuɗo on, luɓiiɗo luɓoy on, si tawi o luɓunooɗo o inna, "Ahan, e jaka, on luɓike lan o burmeeti ɗo, kono jaka naa ko huutoɗon onon. Ma on huutori, on ƴetti ɗum, on luɓoy goɗɗo. Jooni halas en watti luwaas." Jooni on yoɓay. Jooni location on, brouette on ɗo par jour on ko 50 000. On adday 50 000 on. Idan no fayi mo kanko, o jooni no wiya 50 000 on. O to, kanko kadi, kanko luɓuɗo o yahu. Luɓiiɗo luɓi on, o inna o yaɓay a bonni brouette on, luɓuma on ɗo e hoore min na brouette an asla. A yoɓay mo. O yoɓina mo. O to ko hendoto kañum, ko ujura on, njoddi ndi. Woɓɓe inni ɗin ɗo ndaarete ko honɗum e muɗum ɓurani mo. Si tawi ko njoddi location on ɓuri moƴƴande mo, o inna min jooni en watta e luwaas. Si tawi na ɗum ɓuri moƴƴande mo, ko coggu brouette on ɓuri moƴƴande mo, o inna jooni adde brouette ɗum ka iwri o, jooni ko an addi ba walla ko oto addi ba. Himo, mo waawi ƴantude mo faala o e maɓɓe. No o wii ɗo, wa yadmanu, wa yudamminu ayyahuma sha'a, ma ɗum wa yadmanu ayyuhuma sha'a. Ɗiɗi noon ɗi selli. Wa yadmanu, no fawto, ayyuhuma, gooto e maɓɓe kala, sha'a, mo o muuyi. Ma ɗum wa yudamminu, o yoɓinay, ayyahuma, kala e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, sha'a, mo o muuyi. Kanko jon aynu, jon brouette on. Si mo faala ko luɓiiɗo mo, o wiyata yo addu. Si mo faala ko bonnoyɗo mo, o wiyata yo addu. O yahana, o yaha o inna, "E, brouette an ni koy. Min ko min jeyi o. Ɓay noon o luɓiima, o yeetaaki lan, addu." Wa in arkaba munqati'an, si o waɗɗini taƴiiɗo. Munqati ko mo alaa ko waɗɗo. Yahi imma mo marno daabe, yahi daabe o ronki nawni, waalike. Ma daabe on maayi. Ma daabe on dogi accii mo. Woni munqati jooni o alaa ko waɗɗo. O waɗɗinii mo noon, lissawaabi, fii heɓugol njoddi, lam yadman, oya, o fawtaako si tawii ko o waɗɗini mo ɗon ko bonni. Jooni, enen ko motoor goɗɗo e ardi e motoor mum haa nokku goo, motoor mum paani. E, mo taw kono mi hewtoroyto ɗo Konaakiri. Ayni, ƴettu ndu motoor ɗo. O ƴetti ndu motoor ɗo, o waɗoyi accident. O fawtaako. O wiyata, "Aha, a waɗay ɗo. Addu, yoɓ." Ɓay ko jonniɗaa motoor no ko fii heɓugol baraaji. Amma sa inno hino jooni, ndu motoor ɗo, mi luɓiima ndu. Artiroy ndu. Ɗo si en wi'i luɓal, koko yoɓete, si ndu boniroy mo o yoɓay. Si en ƴetti konngol jumhuurgol, ɗon kadi hay si ko ɗum ɗon haray o yoɓataa. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude o yoɓataa. Kono kamɓe ɗo ko ɓe heewi gollitirde ɗum ɗo, ko jooni, ko jogiiɗo ɗo daabe, ma seppaynooɗo mo alaa ko waɗɗo, yeyno haa o ronki hannde kadi, munqati, yani o acciti wawde waɗde. Jooni heddike, o fawike Allah. Jooni noon luɓaa mo, ƴawnaa mo, jooni wano e puccu, maa ngelooba, maa mbabba, yaado. Jooni, naa on fof waɗɗude e mbabba woota, maa puccu wootu, maa ngelooba woota. Kono yo waɗɗi e ngelooba, a jonni mo ngelooba ko yo waɗɗo. Mban ɗon noon, mba nawni, mba maayi, maa mba yani, mba heli, maa goɗɗum waɗi mba ɗon, o yoɓata. Ɓay no fottanaa kan, si a ƴettuno mo, bakuɗaa mo e hoore ngelooba maa mba. Yahu ɗon mba heɓi ngelooba mba, mba yani, mba maayi. Maa mba heɓi problème. Ɗo kam fof no fottani huunde jokkaa mo kam. A supporti goɗɗo e moto. On waɗoyi accident, moto on boni. Allah waɗi hay gooto mo barmaani. Tawi a ɓay haray mi ƴettano ɗo fii Allah. Jooni noon ɗo ɗumannike, jooni haray ndaaro an kadi ko walliraami fii no moto moƴƴintinire la. So anndi ko waɗi ella alaa, kono hare ɓe wiɗaa kadi e ɗum ɗaa ko gooto. A jonni moto on, himo ƴaa e moto goo, o yaadi haa nokku goo, accident waɗi, e moto mo woni e mum, o boni, o yoɓataa. Wa idha qala, o wi si o wi'i, si ari yeddondiral, o mas'ala aroowo ɗo on, ko yeddondirgol hakkunde jeyɗo piihun on, piihun kun, e mo piihun kun yahi e junngo mum. O anndi piihun eggugol e goɗɗo, yaha e goɗɗo, no mari nooneeji jeego, kanko mo addi ɗo nooneeji tati. Piihun no wona e junngo an, kun yaha e junngo ma, hara ko laawol honɗum kun rewi, hara ko luɓal. Mo addi ɗum ɗo. No waawi hara mi luwine kun, ko luwugol. Ɗum kadi mo addi ɗum. No waawi hara a jattu kun. Hollaa mi doole tun wippoɗaa kun, janna, hee, da fijiri ɗum wonaa ko sikkuɗaa. A tawi min, ko min e ɓe aɗa wondi. Ɗiɗo tati mo addi. No heddii tati. Hara ko hakkunde wurɓe. No heddii kun iwa e juuɗe an, kun yaha e junngo ma, hara mi okke. Hikun iwa e junngo an, kun yaha e junngo ma, hara mi yeeye kun. Hikun iwa e junngo an, kun yaha e junngo ma, hara wujju kun. Ko ɗiɗo laabi jeego, piihun iwrata e goɗɗo, yaha e goɗɗo, tawa hakkunde wurɓe na ronugol. Jooni noon, si woni ɓe foyi ɓe qirri, ko oo ɗoo jeyi kun, kono e kun e junngo oo ɗoo jooni. No waawi ɓe, si ɓe fotti ko e laawol gootol, ɓe fotti no kun eggiri noon, oo ɗoo no jaɓi wonde o luɓu, oo ɗoo no jaɓi wonde luɓa, problème alaa. Si ɓe jaɓi wonde oo ɗoo no wi'i mi luwine kun, oo ɗoo no qirri yunde hii, mi ƴetti kun e juuɗe ma luwugol, problème alaa. Ñaawonde no anndaa. Si oo ɗoo no wi'i a jattan kun, oo ɗoo no jaɓi hii wonde mi jatte kun, ɓe yeddondiraali, ɗum ɗo ñaawooje muɗum no woodi, problème alaa. Kono ko si tawi ɓe luutondiri, oo ɗoo wi'i ko ngol laawol ɗoo kun iwi e junngo an, kun yahi e junngo ma, o yahi o woye, naa ngol laawol ɗon ko ngol laawol ɗaa. Ko konngol hombo jaɓetee? Ɗum ɗoo ko si tawii hay gooto maɓɓe maraa seede. Ko wonani ɗoo kon fof ko hara seede alaa. Si tawii goɗɗo e maɓɓe no mari seede, seedeeɓe ɓe sharia on jaɓi, haray ko ɓen ɗon seedeeɓe seedii kon ko ɗum non ƴettetee. Ko konngol on ɗon marɗo seede ƴettetee. Kono no waawi yimɓe yeddondira tawa hay gooto maɓɓe maraa seede. Ko hakkunde maɓɓe tun ɓe huuwondirnoo. Ɗo haray ko hombo jonnirten goonga? Ko konngol hombo ƴetteten? O wi'i, si jooni o wi'i, wa idha qala, si o wi'i, kanko jom piihun kun, ajjartuka, mi luwine ma. Qala, jogiiɗo piihun kun wi'i, jaabi bakku, a artani a luɓanno. Ɓe yeddondiri. O yayni mi luwineno, o yayni o woyi a luɓanno. Ko konngol hombo ƴetteten? Ko konngol jeyɗo piihun on kun. Lasili on, ko ɓuri ɗuuɗude kon e piiji ɗin, yimɓe ɓen waɗirtaa ɗi fii Allah. Ko ɗum non ɓuri ɗuuɗude, ko luwugol. Kala e maɓɓe, al mudda'i al asl, fa janibuhu aqwa, fa huwa alladhi yuqda lahu. Mo tawata ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko konngol mum ngol, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗum watta, ko on no jonnitete goonga. O wi aw bil aks, maa hara ko aks on, jom piihun kun innu mi luɓeno. Mo piihun kun e junngo mum inni o woye mi luwuno. Kono ko aqibal al aqdi, hara ko ɓaawo haldi fotti on, ado huutorgol ngol, qubila qawlu mudda'il i'ara, haray ɗo ko jaɓetee ko konngol nodditiiɗo luɓugol on, luɓal on. Jooni, si tawi jom piihun kun wi'i min mi luɓe, mo piihun kun woni e junngo mum, o inni o woye mi luwuno. Hara ɗum ɗo ko ɓaawo dumunne, ɓaawo huutorgol ngol. Ko konngol jeyɗo piihun kun o wi'i ɗo luɓal on. Ko konngol on no ƴettete. Puisque d'ailleurs, kanko mo imo yaafi haqqe makko. Ɓay si wi'aama ko luwugol, haray location mo do ƴantuɗo e location o. Jooni noon kanko ko ƴetti, ko ɓuri fanɗude, ko ɓuri foygitaade, ko wonde ko luɓal, yani, alhamdulillahi, piihun kun, kun huutoraama, kun arti, o wi kanko, "Mi luɓeno tun." O anndi ɗo hay, o ƴantataa mo hay fus, ko konngol makko ƴettete. Si woni ka ɓe haldi, ɓe fotti ɗon tun, o ƴetti, o fokki tun, o inni, "A, ene, ko e honɗum taw fottuɗen?" Jom piihun kun inni, "Mi luyne koy." Jogi piihun kun inni, "O, woye min lan sikkude hara ko luɓal." Ɗo konngol on mbo ƴettete, konngol mo piihun kun woni e junngo mum o. Ɓay kanko wi ko luɓal. Kono ɗo o gollitiraali kun taw, dumunne feƴƴaali. Ko ɓaawo haldi fotti on tun, yeddungal ngal ari hakkunde maɓɓe. Jooni noon, si tawii noon hara ngal yeddungal ara hakkunde maɓɓe, kono ko ɓaawo piihun kun gollitiraama. O wi, "Wa ba'da mudiyyi muddatin, wa ba'da mudiyyi muddati qawlil maliki fi madiha." Aha. "Wa ba'da mudiyyi muddatin qawlul maliki fi madiha bi ujratil misli." Si woni ko ɓaawo oya gollituroyi, woni dumunne feƴƴi, jooni o woni wano balɗe 5, balɗe 6. Joom piihun kun ara inna, "A anndi noon, ɗum ɗo mi luwineno, wonaa luɓal." O, e min la sikkay noon luɓal. Min dey ko maakano ɗo mi wonde on luɓal. On maakano fii luwaasi fes. Min yaandi, min piiji anndi, min mi yaandi, naa mi luɓo o few few, min yaandi ko mi yette soojo, min mi luɓata, piiji ɗi min mi luway woni. Ko location de. Aha. Ɗo ko konngol hombo maɓɓe ƴettete. Ɗo en ƴettay konngol jeyɗo o. Kono ko e nder dumunne feƴƴuɗo o. Hannde kadi goɗɗo ɗon heɓi yeeso. En ƴetta konngol makko on jooni, masalan, si ko ɓe haalduno ko lewru, jooni ko nder balɗe 10, o aroyi tun ɓe pooɗondiri. Jooni ɗe balɗe 10 feƴƴuɗe ɗo, jaɓanen jeyɗo on ko o wi o luwin mo ko. Yo ndaare ujratul misli, inne jooni ene wano o ɓurmeti ɗo mo luwi o ɗo balɗe, ñallal wano o ko jelu. Ɓe inna ñallal ɓurmet ɗo menen ɗo ko 30 000. Inne a jooni 30 000 fois 10, hein? Yetto, jooni mo ɗon 300 000. Hala. Jooni, orde ɗo noon nde balɗe 20 luttuɗe, ko imma wonta luɓal, sinaa ɗum jonnu tun. Kono o wi jaɓete konngol jeyɗo on e dumunne feƴƴuɗo on. Ka o wi ɗon wonde ko luwugol. Mo woni e juuɗe mum o wi ko luɓal. Tawi o gollitiri dumunne. Kono ko ɓe haaldi kon dumunne on lannaali. Dumunne feƴƴuɗo on, jaɓanen jeyɗo on wonde ko luwal, ko luwugol. Dumunne luttuɗo on, ɗon ko kamɓe anndi hannde kadi ko honɗum ɓe darnata. En faami ɗum? Tawi. Wa in qaala, si o wi'i, "A artani," si tawi mo piihu ko woni e juuɗe mum, o wi'i, "A luɓam." Aw qaala, ma o wi'i, "A jartani," a luwinam. Qaala, joom mum wi'i, "Bal, ghasabtani," a jattan ɗum ɗo. Ɗo kadi ko masala goɗɗo ko. Jooni, joom piihun kun, kañum wi'i, oya jattu mo, o jattan. Mo piihun kun woni e junngo mum wi'i, o woye ko luɓal. Ma o wi'a, o, a luwina. Ɗo kadi ko konngol hombo ƴetteten? Ɗo ko ƴetteten ko konngol jeyɗo piihun on kun wondude e wondoore. A, on wi'i on brouette o jattuɗo. Kanko o wi'i on luɓu. Hay gooto mo mara seede. Jooni juge on yo wi'i ene, an jeyɗo o brouette. A wi'i o jatte mo. A mara seede. O wi'i kanko a luɓu. O mara seede. A wakkili wondugol wonde hara o jattu mo. Hii, na wakkili wondugol. Won, billahi, o jattu. O ar ko doole o jattiri mo. Mi luɓa mo hannde, mi luɓa mo jam. Hara jooni ko ahkamul ghasb. Ko ñaawooje fii jattugol ɗen, ɗum ɗe aroya yeeso. Ko ɗum ɗon yaarete. Si o aami wondugol, yarji'u qawlu ana ila alladhi al aynu fi yadihi. Jooni ko yarante hii, an a wi'i o luɓe, a wi'i o jatta. Jooni ma gooto mara seede. Ɗa waawi wondugol, kamɓe kanko aami wondugol. Inna billahi ɓe luɓan. Mi jatta ɓe de. Halas. Konngol makko ngol ƴette. Ko noon si ko o wi'i ko luwugol. Aw qala ma o inna a'artuka mi luɓe. Qala o wi'i bal o woye ajartani a luwina. Wal bahimatu talifatun, tawa noon mummunte on tilfike. Ko konngol hombo ƴetteten? Jooni, enen ko on tigi ɓe pooɗondiri hakkunde e puccu. Jom puccu ngu inni mi luɓeno puccu ngu. Ya jooni puccu ngu, ngu woni e junngo oya, dumunne ngu maayi. Jom puccu ngu ari ne anndi mi luɓeno ngu. Oya ni o woye en haalduno ko location, a luwinan ngu. Sabu no dagi luwingol puccu ka. Aha. Jooni noon hay gooto maɓɓe mara seede. Puccu ngun noon maayi. Ko konngol hombo ƴetteten? Si en wi'i konngol jeyɗo puccu ngun, o wi'i kanko ko luɓal. Haray, si en ƴetti madhab Imam Ahmad o, haray no waɗɗi oya coggu puccu ngun. Imma puccu wa maggu, ma coggu maggu. Si en wi'i ko location, haray o yoɓataa ngu fes, heddii ko dumunne on, e ujratul misli, njoɗɗi location beru, ɓay jooni ɓe oya no wi'i aslan, o luwinaano mo, o anndi ɗon, ɓe haaldi fotti fii location on ko jelu, ɗum ɗon anndaaka. Maanaa ko haray ko ujra majhula. Parce que jooni ko puccu ngu wonno e junngo mum, ko on wi'i min mi luwu ngu e juuɗe mum. Oya inni o, woye, min mi luɓen. O anndi ɗo wiyataake awa ko jelu, haalduɗo on fottuɗo. Ɓay anndanooka ko jelu, haray ko ujratul misli, ko njoddi yewu. Ene to jooni, ene puccu, ñallal ko jelu luwinte. Luwinooɓe pucci ɓen, ɓe inna, menen ɗo puccu ɗo ko 50 000 par jour. Ndaare nder balɗe ko ngu woni e junngo makko ngon, ɗen balɗe ɗon, ujratul misli, haray waɗɗike mo kanko. Si en jaɓanii mo konngol makko ngol kanko, kanko mo puccu ngun maayi e juuɗe mum on, wi'i o luwuno ngu. Haray si ko konngol on o ƴettuɗen, ko ujratul misli wonɗen e fawde mo. Si en ƴettii konngol jeyɗo puccu ngun wi'ɗo ko luɓal, haray ko coggu puccu ngun wonɗen mo e ƴantude. No gasa ɗin ɗon haray ɗi ɓurdi. Hatma. Haray ɗi ɓurdi. Coggu puccu ngun, e ko puccu ngun golli kon e nder ɗen balɗe, ko ngu woni e junngo oɗa kon, gasa haray no ɓurdi. Jooni non ko konngol hombo ƴettetee? Ɗo ko ƴetten ko konngol jom puccu ngun, kono non ko wondude e wondoore. Ɓay fof ɓe mara seede, ko hakkunde maɓɓe tun ɓe huuwondirno. Ko ɗum waɗi seedingol piiji ɗin no moƴƴi. Ɗo haray bi maana, si en ƴetti madhab Imam Ahmad on, ko fawii mo ko oya ko coggu puccu ngun, wonaa ko puccu ngun golli kon ɗen balɗe ɗon njoddi mun ɗin. Mafhum? O wi, "Aw ikhtalafa fi raddi." Ko masala goɗɗo goo, ma ɓe luutondiri e artirgol ngol hakkunde luɓunooɗo on e luɓiiɗo on. Oya inna mi artiri, o inna, "A, o way, on artiraali ɗum fes, ɗum araali kan ɗo, on brouette. Ka ƴettunoɗo mo ɗo haa jooni mi yiitaani." "E, mi artirino mo." Tawa seede alaa. Luɓunooɗo on Alaa seede wonde artiraaka. Luɓunooɗo on, luɓinooɗo on, o alaa seede wonde o artirno. Ɗo kadi konngol hombo ƴettetee? Ɗiɗo masalaaji ɗi non ko ƴettetee ko konngol jeyɗo piihun kun on. Ɗo kadi en wi'ay, an jom brouette on, ɓay lasili on woni, lasili on pellet yaqiinan, o ƴettuno brouette, a luɓuno. Ɗo woni yaqiin. Al yaqiin la yazulu bi shakk. O ɗo wi'i artiri, en sikkitike, parce que seede alaa. Heddoto himo e daande makko. Jooni an wondu. Si a wondi, gasi. Haray ko yo yoɓu. Al aslu adamu raddi. O wi, fa qawlu al maliki, ɗiɗo masalaaji ɗi non ko konngol jeyɗo on, kono ma'a yamini, mo fotno adde ɗum ɗo. Ma'a yamini, wonde e wondoore nde, be o wonda. So o wondi tun, haray o jaɓanaama. A artiraali fes. Wallahi a artiraali. Mi artiri, addu coggu ngu. Yen fottani en fow wonde a ƴettuno ka. Hii. Jooni non a artiri, a mara seede wonde a artiri. Lasili on hino heddi ka ma to. En torike Allah yo Allah faami en diina kan faamu sello askene kan joni jogo jaɓanen gol ko dawana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. No sella no wano ka luwingol ɗon hara ko machine, wano moto maa ɗum oto. Jonna on tigi. Inna, jooni noon hara eɗa anndi laawol ngol, on tigi haala kay fokke jooni tan ngol laawol ɗon ngol moƴƴa. Normalement jooni awa yaw, so tawi ko paat so ko waɗi, so arti mo watta. Kono noon so paat njano waɗoyi hara ɗum ɗon a watta. Selliranno. Inchallah. Al muslimu ala shuruti. Inchallah. Ka o shartina wonde piihoy so koye wonukoy kon o wattay, entretien to so koye o wattay, si ko paan njano noon ko, ani ko pine fetti ma, ko kardan taƴi ma, ko watta noon, ɗum ɗon haray ko jongo toon. Inchallah. Assalamu aleykum. Jazakumullahu khairan, baraka. Naam. Ɓe ko mi marɗo ko mi lanndotoo ko yowndiri e ko lannde ɗiɗi mi jogii, aranun ɗum ko moƴƴingol nokkuure, fii masalan ka duɗal. Ɗum ɗo, mi moƴƴinii ɗo, mi ɗaɓɓude jannginoowo o ara ɗo, men janngina ɗo, ƴeru koye goo men sennda. Ɗum no sariya wi'i mum, so tawii sariya no newni, ko honɗum woni sartuuji? Lanndal ɗimmal ngal, ko sonnaajo mo wondi e moodi makko, kono tigi tigi, gila ɓe wondi, anngal pewal no e feeñiri e senngo moodi makko, selon ko o wi'i kon, o alaa hittinde fii julde nden tigi tigi. O wi'i noon ko yeeso tun kadi woni yi'ude no yaara, o alaa e haynaade sanjugol. Yalli mo newnane tortagol hoore makko, ɗum yaara kono noon kanko kadi o faalaa humpitude, o wonta o haanano waɗde, o jooɗoto o haanano jooɗaade. Jazakumullahu khairan. Moƴƴingol nokku haa gayna en adda goɗɗo inna, masalan, ɓe waɗa duɗal. O ɗo no jogii place on, o adda karamokoojo, ɓe adda taalibaaɓe, ɓe yoɓina. Ɓe halda jooni ko heɓi kon ko yo ɓe senndu. Ko haani kon, waɗɗo place on, yo ƴettu oya golle. Oya wona patron, oya wona golloowo. Ɓe halda jooni, lewru ndu mi yoɓete huunde kaari. Hara ujura on no anndaa. Ko heɓi wo, ko heɓi oya, ko kañum jeyi. Joom place o. Kanko jeyi place, ko taalibaaɓe yoɓi wo, ko kanko henndotoo, karamokoojo on no anndi lewru ndu, masalan, ko 2 millions o yoɓete. Ɗum ɗo ɓuri sellude hara ujura on no annda. Amma wi'ugol ko heɓoyi wo, en sennday. Hani ko ujura majhula. Ujura majhula, lannalan laaɓande ɗon. Ɓe mi miijito moƴƴi masala on. Ay, jooni si yahoyi noon ronki heɓaade, maa ko heɓoyi kon, karamokoojo yahoyi na min, mi sikkuno yaltay ɓuri ɗum ɗo, aɗa yangi ke ɗo meere fus. Hein? No addoyay pooɗondira. L'islam noon kala ka tawata yeeso on tigi nayi si mi annduno. Islam jaɓata. Kala ko naatte mum yo taw hara piiji ɗi no laaɓi pos. No annda. Mi ɓeyday dartude masala, miijitaade masala on, no warani mi flou seeɗa. Amma sonnaajo mo tawata moodi muɗum feewa, ɗo kadi moodi makko feewa, anngal peewal ngal ɗum ɗo jaabortaako noon tun. Be annden ko anngal peewal honɗum o wondi. Hein? No woodi anngal peewalji goo, ɗi bonnataa dewgal. Masalan, innen o fiima e cigarette. Ma o yahataa juulugol ka jama. Ma, masalan, o yewtida e worɓe jananɓe ka Facebook. Mo bee maɓɓe holla oya awra mo, e misal. Ɗum fof ko anngal peewal. Kono yalla ɗum bonna e dewgal, bonnataa dewgal. Kono masalan, so tawi jooni o juulataa, ma o ittataa dépense fes, ma sifa wano ɗin ɗon, ɗin anngal peewalji ɗon, ɗum ɗon no newna debbo on yo torto hoore makko, hetta hoore makko. Ɗum ɗo ko bee piiji ɗin ɗi détail, hein? Anndugol lanndal ngal tigi tigi, ko ɗum ɗon woni fayda jaabawol, ma feccere jaabawol ngol. Wa billahi tawfiq.